Happeren Fuuta lillahi haa njettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. Teren Fuuta lillahi haa njettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. So terɗe, so ɓerɗe njehen mbarroɗen, so jawɗeele maa ɓesngu faade Gunaas. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe ayaawo meɗen hono SGTV, on njettaama no feewi. Sikki alaa, hakkillaaji fof kucci ko toon to Daaka mo Medina Gunaas. Hannde watti ñalawma ɗiɗiɓiijo, mbiyen ñalawma dimanche o woni aamde. Woni ñalawma ɗiɗiɓiijo, Daaka o ko hanki hirnda. Sikki alaa, eɗen bismii ɗo koɗo mo ngannduɗaa ko gannduɗo Daaka, ko jiɗɗo ɗum kadi. Inchallah, ma o haalan en ko woni kanko, kanko haalanta en innde makko. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko adii fof, en njetti Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala, tawɗo en wuurni en kadi haa kawruɗen kadi e ndeeɗo ñalaande. En mbeltiima no feewi kadi, en mbeltiniima musidɗo So socceede ruuhuuji men laaɓa cer, nga juuraade seerenɓe Mbuur e Gunaas. Eyi, ko noon tigi, yeeɓiyankooɓe SGTV, kono no mbiruɗon ni, kono salmini ko mawɗo Amadou Jawdi Diallo, ko wuro mo kadi Kooli, jeyaaɗo haa toon to Kooli. E mawɗo Amadou, mi naamndii ma ɗo naamnde seeɗa ko feewti Daaka, mbela a meeɗi yaade Daaka? Eyi, ko yettere Allah, Ceerno Ousmane, mi meeɗi yaade Daaka, mi yehii Daaka laabi joɗɗi seeɗa. Puɗɗiimi yaade Daaka ko e 2010 walla 2010. Mi ruttii ɗo So ngondiigu naftoowo almuudo kay, ko mbela ngondiigu hono njiiruɗaa Daaka ni dental ngal, a ɓami yaade dente goɗɗe, mbela no njiiruɗaa ngal ɗo dental ni, kono ko holko ɓernde ma tan? Eyi, Ceerno Ousmane, ko yettere Allah. Daaka nde wonnoo Nde wen diine Jibraaɗo sunna maha, e nassul kitaabi mo alda e baas. Nde waɗi ɗum nde ñaagi Allah rokki ɗumen dokkal ngal, rokki ɗum ngal Ko zahir shari'a e baaɗin haqiiqa maha diine seerenɓe Mbuur e Gunaas. Min kam Daaka, to bannge dente, Ɓe ndonti nabiyyu e diine nde ɓen, salaaman liman zaara Mbuur wa Gunaas. Ko foti e Daaka, e welde, e moƴƴude, e heewde faayiida. Mo luundi nabiyyu Mbele ko ɓamɗa yaade ko, njahata ko gila ina fuɗɗo, walla ko yaade kadi hawroyde duwa o tan? Eyi, ko yettere Allah, minen so min Mo luundi biyaaɗo yoron annabi e diine alaa janngo duncoowo Hamin sahaaji, hamin kawra e kirndol Daaka, min keewi yaade fuɗɗoode haa Daaka. Sina tuubɗo reelomto ma ya nabi, Mbele aɗa heewi yaade ko kirndol haa Daaka saako? Jooni rowani waɗaani. Wona lomto fof humni carɗiiji mum, no seerenɓe lomtiiɓe Mbuur e Gunaas. Mbele aɗa fiɓi yaade walla hono ɗum ɗon wayi? Eyi, ko yettere Allah. Fa ya sanadana wa ya murshida ila Allahi lillahi Mbuur e Gunaas. So tawi koyɗe pele men njettiima, eɗen piɓi yaade. So pele men njettaaki, eɗen piɓi yaade. En piɓiino yaade nde waɗanoo programme nde, nde Daaka o haɗum susne, on saanga taw eɗen nokkuuji men he. Nde joomen suɓi ɓurɗo binde nula, Oɗo sahaa eɗen ɗo e laamorgo Mauritanie. Eɗen njiɗi noon yaade hawroyde duwaw, so tawi en keɓi, so en keɓaani kadi, Nde Tijjaani rokka ɓural awliya, suɓa lomto lomti to Mbuur e Gunaas. Daaka walla ɓe njahan Daaka ɓe, taw en njogii moyen, taw ko Mo lamndi daliilu yo ƴeew akhari, Eyi, ko wasiyam, ko wasiya mo ngannduɗaa, juulɗo foti wasiyaade juulɗo banndum. Nde wonnoo Daaka, Lama yalhaqu yonta ashaaba en to sabbaaji non toon alaa iltibaas. So tawi a meeɗiino yaade Daaka, Goroy Mbuur ko pooyal no yayni fof to leyɗeele Fuuta e Mbuur e Gunaas. Kono kala gannduɗo Daaka, meeɗi yaade Daaka, jiiɗo nafoore wonde Daaka nde, Alamu asbaahu men, o jippi to ruuhuuji Mbuur e Gunaas. E nder haala ma a haali hikka, O heddi e firlitde pittaali men e haajaande koddirɗo Mbuur e Gunaas. Mbele njaaɗa ko no keewnuɗaa yaawde ni, walla kadi Abal Khayri Siddiqi ma Seydi Ba, Muhammad Sahidu to Mbuur e Gunaas. Hawrude heen e duwaw, so tawi mi juumaani, ɗum Abal Khayri Siddiqi ma Seydi Ba, Muhammadu Sahidu to Mbuur e Gunaas. 2015 walla 2015. So almuudo Tijjaani ɗaayaani kay, o goonɗintu seerenɓe Mbuur e Gunaas. Ko yettere Allah, min keewaani heɓde. O goonɗina seerenɓe leyɗeele fof, ko almuuɓe Tijjaani aslan wara. Ko seerenɓe fof ndenndi gastitini e Tijjaani joom iznu jortaaɗo faas. Ko almuuɓe fof ndenndi wa'tasimu bi hablin min Allahi joom Mbuur e Faas. Ko noon tigi, ko jiɗɗo Daaka no feewi, machallah, en nani jami an wona ƴelde seerenɓe men, ko almuudo kaari e kaari ko baas. So ceerno heɓi wiide almuɓɓe am, o lunndiima Tijjaani yo tijjo baas. Alaa bal a mawnintu seerenɓe fow, a teddintu almuɓɓe njalta e baas. Ɗo njiiɗa ɓural heblo naata e ngal, ɗo usti noga sikke njalta e baas. Sababuuji rabbaani koye mislu ɓeen, ɓural nan to seerenɓe Mbuur e Gunaas. Ko noon tigi, banndiraaɓe yeewiyankooɓe SGTV. Nga barkeeji mon yimɓe fof nganndidi, njiɗiide nokkuuji Mbuur e Gunaas. Mi ñaagiima joomum yeɗam juuragol, mi yettooɗo seerenɓe Mbuur e Gunaas. Yeɗam liftatay nuuri qalbayhima, mi laatoo mi timmi to Mbuur e Gunaas. Yeɗam himmata yiɓe nguuri to Mbuur e Gunaas. Ɗum noon, en njetti banndiraaɓe fof, yeewiyankooɓe SGTV Gunaas, en njetti cameraman o, Sile Ba Diagne, en njetti mo no feewi, en calmini Mansour Diallo, kanko kadi ko spécial cameraman, kanko woni toon envoyé SGTV Gunaas. Ɓe nganndi jiɗaaɗo Muhammadu men, kala Seyku Tijjaani joom barke Faas. Noon on njettaama no feewi, on Ɓe keddi e tarbinde ruuhuuji men, e yettinde almuɓɓe Mbuur e Gunaas. Happeren Fuuta lillahi haa njettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. Peren Fuuta lillahi haa njettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. So terɗe, so ɓerɗe njehen mbarroɗen, so jawɗeele ma ɓesngu faade Gunaas.